Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nange TV min calminama on jurama no fewi. Oɗo ko ñalawma aljuma en hawre e sappo ɓiru hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi ɗo e juma mawko ka Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbil alamin duwa wirdu o heddi seeɗa. Rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Fatiha salatul fatih. Rabbil alamin. Amin. Amin ya rabbil alamin. Alhamdulillah yeɓiyankoɓe Nange TV jihen ƴeewen e wudere wasifa nde tagdirte. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wudere wasifa nde jomone tagge. Jiggude to woten nden ara nden ara mbiɗen Nange TV ene kala nande yeɓiyankoɓe Nange TV kala garowo juma yabdul hadiya Cheikh Ahmad Tidiane ene kala garowo yawtude moƴƴi enen koye fottune enen fof inchallah ko yamirode Thiaro kala garowo yadde hadiya Cheikh Ahmad Tidiane aljuma hande inchallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oɗo saaha joni inɗeɗe waɗi inɗel ɗi dokke inchallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nange TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Oɗo men aljuma moƴƴo malaɗo mbiyama kadi aljuma mubarak on yeɓiyankoɓe. Hande ko aljuma sappo yarkoma woni 10 octobre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi ɗo wutete ngo Madina Gounass juma mawko ka Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Nakala nandi ceerno yamri kala garowo
يؤدي الهدية الشيخ محمد تيجان رضي الله تعالى عنه الحمد لله العالمين من طلبات بهور ولد من بسم الله الحمد لله العالمين يبين قبنا تيجي كهنجة بالون دكلا عند أتنا فوقه ويفنى وود ورحمن وود وفنى وود الحمد لله العالمين اللهم ولا جواب الرجول والدعاء والصدق الحمد لله العالمين نتيجي يبين قبنا TV بلتنا سن min joppu seede en gurdam Alaji Talibe Diallo mo ganduɗa cincinaɗo wuro men ɗaharatu Kacana alhamdulillahi alamin kanko Talibe Diallo eɗen gandi gila ɗon to Cilon o yindiri e Ceerno Saydou oɗo Cilon kono yindiri muɗum ɓe jangguidi toon alhamdulillahi alamin caggal muɗum ko kayni jangde ɓartiga e Guinée ceerno finjin kon wuro nder leydi Guinée caggal muɗum noon gaɗɗin fitnaji balloto to Guinée e on saaha en yamri mo yo immo toon o arta nder leydi Sénégal kanko ni o ñaguino ceerno wadde ɗo e Madina Gounass ɗo ɗum o ñaguino ceerno kanko Alaji Talibe Diallo ceerno wima ala diina koko wallodirte kaccu frontiére Guinée nata Sénégal cincenma wuro o gona ɗon mbaɗodira julɓe diina o ɗum woni cinci wuro men Daharat Pacana tan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati 1958 o nden Daharat Pacana Sinthiou alhamdulillahi alamin ni won alhamdulillahi alamin o won ɗon o wallidira julɓe o wallidira bandiraɓe kureji maɓɓe gañanaɓe ko hewɓe mari ɗon ne wuro ngo ha e bandiraɓe woɓɓe kala wuro ngo tagal ko ɓiyi ko lomtimo wiye Alaji Boubacar on yeehi kono ɓi o saaha lomtimo ɓiyi ko wiye Birama Tidiane Diallo on lomtimo oɗo saaha nder wuro ngo kala hitande kadi ziyara ene waɗe nder wuro he alhamdulillahi eɗen keewi hawrude ziyara o alhamdulillahi alamin ɗum ko mawɗo kanko mawɗo en gandi kala wonko ceerno Sinthiou ene heewi mawnude ene heewi yajde alhamdulillahi alamin ete bandiraɓe en jarnaɓe no fewi no fewi no fewi yoɓe en koɓe Nanga TV oɗon beltana sanne sanne kala e saaha oɗo saaha ko inɗeji he wona inɗeji ɗi gasi no wowi watini duusen ceerno inchallahu mawla gurdam ceerno Saydou caggal to juurama ha ɓenne wonta galle inchallah enen hande ko aljuma rewɓe ne kañumen aljuma kala en gara yiide ceerno salmodiɓe juuraɓe walla ko heewata teftere rewɓe alhamdulillahi alamin enen ko hen jeeya ko golle hen jeeya ko diine he kadi jeeya alhamdulillahi alamin min tigi yeeɓoyankoɓe Nanga TV min jii ngal ɗo bowal ko bowal ngol ko nder juma he ngal bowal ko nder juma mawko he woni min jii ngal bowal ɗo ko juma he woni pour en cas so woni so nguleeki heewi ɗo waɗe wasifa waɗe wirde min jii dinagal ngal yaaji alhamdulillahi alamin min jii dinagal ngal yaaji alhamdulillahi alamin jii بعد صلاة الفاتحة دعاء إن دي هاي كان يكون الدعاء من يا رب العالمين إن شاء الله نجيب من جزء شهر الحمد لله العالمين إن شاء الله جزء شهر جورا سيد سيد تعالى فهيم
Rumba awa wale dulu reklam ya le wala kalau kayak apa ya ana ya xam ne ke ben toñe de ya bi na ciar ya le ne de ciar ya dan kedatangan Cian Arif dan dari salah satu jodim dan jawab alhamdulillah guru channel saya Allah taala alhamdulillah kalau suah alhamdulillah bisa yon bisa Islam bisa kekayaan alhamdulillah. فاتحة نادرين صلاة الفاتح إلى بسم صلاة الفاتح
الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله العالمين. جورama بسيط. الحمد لله العالمين. Saya berdoa. Alhamdulillah, handal cuma hewan nanti, masya Allah. Hewan nanti. Ini buat hewan cek. Ya Rabbil Alamin, enggak gitu boleh. Alhamdulillah, insyaallah siaran al-arf dan masyar ada insyaallah. Soro itu ngomong mungkin itu. Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala. Urekalete ma kobi dona gaina dum hatirde mum koye puɗɗagol kono gaynata yasin ko inde nde Allah wondine fawti hen qur'ana wonde mo mursalan jom ismata siko neɗɗo inni Allah inna Muhammadan ido sendondirɓe ɓe jaadi haa ɗo ɓe ceerata mo waɗani ɗum jaɓetake dewugol jooma mum ɓal kanko ni ɗum nanoyi mo riddata barkeji man tuɗo ɓurɗo windere yakora bele jango ma ɗum danduno hoɗomo sembata bakkiɗo kam mbi bakkatuji narondoyi gamanɗo mo ƴere kewɗo ɗoylimo fintata biyeteɗo ibnu umar wona jili muhammadin kebbinɗo wel sugo darde jamma o wujjata kono aye alqur'ana wi la taqnadu hoto piptoɗe yurmede jomen firtata jomom ko barkanulaɗo ma min jakori ya suddu min suddare inna rahmata kane barke Cheikh Tidiane demte wilaya fo fuɗɗode ha wortode daade o yaɓɓata
أنت لنا ناجي دواء فاتحة صلاة الفاتح. آمين. يا الله جابوا دواء. أدي في إيسا جنب شيرنا يقال شفاو ودني أفر مصودي أفر أنا نندوم من أبوان هندواو أوتو personnel tan أوتو 5 place o wi noon o soodiri ko wadde mo taxi e wuro he kanko Aliyo coɗɗo Aliyu ɓi Isa Demba Ceerno e ceerno yallah o tembaɗo كان برك شيخ محمد الغالي صريف كان شيخ عمر جامبار تشوس مهلتتا كان أحمد بن أبي بكر جفتنا كان ابن إسماعيل علي متنفتا كان ابن إبراهيم تير محمد الحج عليكم جوت سنة كان برك تير محمد بن سعيدنا يا الله يا بمجرد كهوبتا كان برك تير خليفة مجلس راجنا لمتي دمو جن لمتنقل مقلتا يا الله سم بن درد تير دينه يا جابت ما كوكو تير قل سنتا كلا يهدم قصاد يا جدريقه يوحب جندم ربنا جم قوة يوجونهم لما قهاب ربابه يورك ان قفتاد بين يخفيتا يوجونهم لما قهاب ربابه يورك ان قفتاد بين يخفيتا يو يتجيت الله فول ميتفو جودال الله تنيد تدل صدقا أمك أحمد بوليت دعندم محمد جتاد باجعني لها إكريج ما تصاب إن كان رومهن كان رومه جاقل ما بآية صعبا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم خيرا فاتحة صلاة الفاتح. آمين. يا الله جاب دعاءه. ceerno yo Allah jaɓan en ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto haajuji ɗi yo Allah jaɓan en dewe meɗen Allah ko fof
yo Allah yaafo en pergitte meɗen yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesnguji meɗen yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓɓe cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗ en hawruɓe hawridinaɓe yo Allah ɓeydan en newyaji muɗum keeriɗi wondude e nden kam muɗum yo Allah junnan en gurdam ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waddanmo hen cellal e sembe enenne yo Allah rokku en fandinde almudagal meɗen yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe e ñemtinde ɓe ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seeremɓe muɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno wi yo Allah jaabo du'aaw Allah jaabo du'aaw tamira noon yo on dendin hadiya cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu tinnoɗon noon e hadiya won no moƴƴi fotta en enen fofof mbaɗen hadiya o badgol moƴƴol tinoɗen henne kadi no moƴƴi jaggannoɗo wirduɓe fo yo ngar ɓattito kala jaggannoɗo wirdu yo ara